ñale mon jam hire mon jam wete mon kono kadi jam waale mon de tawno ko non gene fecciri windere nde bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayango Pinal TV musengo Mauritanie min calmini on min juurima on ɗo gonɗon eɗo gonirɗon e jofrede e windere ɗi min bismi mon e yewtere men e yewtere mon koɗo men e nde yontere no hannirta ni caggal nde jettuɗen gueno jiiɗo waɗa baɗola to ko noon jettuɗen nene e baba wonɓe sababu wodede men duwdunaru jettuɗen helifaɓe diine e helifaɓe aada e mbaadi kuuɓal en calmini dennagal yeeɓiyankoɓe ayango ɗo mbawi wonde e wonirde kala no hannirta ni sikki ala ñalawma hannde o en garti gam umnude aadi mo ganduɗa saaha kala gam yewtude bandiraɓeɓe ha tenti tawi ko yeeɓiyankoɓe ayango Pinal TV no hannirta ni ko ɗum tigui saabi ñalawma hannde jogorɗen yewtude ko yowiti e jeydiyankagal e jokkorɗe muɗum ko noon kadi ma en jewtu kala ko yowiti e oɗon fannu ha to banggue jeydiyankagal ko noon e yuridade dendagal tawi ko pergueti keɓeteɗen e saaha kala ha tenti noon e hokkude tawi ko kabaruji ɗi godani ma en mbawa yañade nden ɗo toɓɓere so Allahu lamɗo jeeɓi caggal ɗum ma en jewtu ko yowiti tawi ko ha hannde jaltude nde ganduɗa tawi ko baccalauréat waɗi ɗo e nder leydi Mauritanie nde tawno fawade e mo bismiɗen ñalawma hannde o ko karalla walla ni ko comprimé oɗon fannu tawi ko jangguinoɗo e nder leydi ndi ma en mbaw tawi ko yewtidde e makko ko ha tenti tawi koye ndiɗon jaltude hono baccalauréat e hitande hikka nde to banggue tawi ko ɗowgo walla ni ɗowgo tawi ko jangguin leydi Mauritanie caggal ɗum ma en mbaw yewtidde e makko ko yewti ha hannde ko ganduɗa tawi ko sukaɓe men manam tawi ko haaloɓe fulfulde e ha hannde wonɓe e ɓoggi karalleje manam ɓe windoɓe tawi ko bindi ɗe ganduɗa tawi ko fulfulde bindi ɗi cellani e saaha kala eɗen jii ɗum e nder tawi ko Facebook noon ha yetti tawi ko WhatsApp e mbaadi ƴewde hande tawi ko wawa yewtanden tawi koye ndeɗon toɓɓere nde tawno kadi omo humpiti ɗum no hannirta ni ene ko ɗum waɗi ñalawma hannde o bismiɗen tawi ko biteɗo no Elage Oumar Thiam ɓurɗo lirde tawi ko jaari Pinal eɗen gandi ko jeydiyanke tawi koye golal média noon kadi ko jangguino ɗum noon ko adi foof Thiam calminade dennagal yeeɓiyankoɓe ayango Pinal TV eyi e inde Allah ballo walloɓe kattanɗo tewɗo ballo walloɓe en puɗɗorima en juuli e nelaɗo makko mo jaam e kisal gonima o ɓawa ɗum ko salminde e yettude jinnaɓe men renɓe en kay ndiyam e joyngol nguli e ɓuuɓol ha godal daña caggal ɗum Hammadou Keneme gollodiɗo anne kadi a salminama a juurama no feewi e dendagal kadi a famide kippu mo ganduɗa kadi ɓe liggoto ɗo to weweti e Pinal TV kono noonne kadi nde wonno télé ɗe ene jetti ha toon to Guidy Maha koye diwal e nder leydi Mauritanie tawi kadi ko sehilbaɓe lamorgo leydi diwal Guidy Maha ɓenne kadi eɓe jeeɓa no feewi télé ɗe ɗum noon en calmini dendagal ɓesgu leydi Mauritanie hani e bandiraɓe men hoddiɓe men wonɓe toon to leydi Mali ko noon seydi Thiam min calmitimama min juurimama dennagal yeeɓiyankoɓe Pinal TV kala calmitimama kono kadi ɓe bismimama no hannirta ni yajanta en seydi Thiam puɗɗiɗen tawi ko yewtere men ko adi foof jeydiyankagal e suufu kuftudinɗo holko mbawata artanden e jeydiyankagal ha tenti e oɗon mo ganduɗa ko jeydiyanke etotoɗo famminde rendo mani haalande rendo walla humpide rendo holno foti siforade eyyi tigui rigui Hammadou Keneme ko namdal pattamɗamal kono kadi ko namdal ganduɗa ko jajgal no feewi heddoto noon hayso tawi en mbawani jabtidade ngal ɗo namdal ma wat ko yimɓe jubbi hen seeɗa ko adi foof kam ɓayde en mbi jaydiyanke walla jaynowo enen e koye meɗen hayso tawi wona to banggue ha joni Pinal kesal ngal to banggue ha joni mondialisation kesso walla globalisation kesso eɗen gandi kam so tawi en mbi jaydiyanke tan e nder Pinal fulɓe ene wodno ko wiyete yimɓe jaynoɓeɓe guila to banggue Pinal meɗen mi rokkuma yiro nden ko adi ni ko ɗeɗo karle ina gara so tawi woni wonko keeɓi yiro ɗo joni ko taw ko wullago walla won cankiɗɗo e ngo wuuro walla gueɗe mbaɗe noon en jogui ɗo ganduɗa yimɓe ne poti jaynirde ɗum yiro ɗo joni en jogui wiyata famide tabalde ko tabalde ɗo joni en jogui ganduɗa ko cabbi peeteɗi ɗum ɗo de ko mawɗo wuuro noddi ma woni ko bato woodi walla gueɗe mbaɗe noon jogui ko cabbi peeteɗi ina ande ɗum ɗo de won cankiɗo donc ɗum ɗo ko jaynude wadde noon ko ɗo jaydiyanke helmere nde en gasta ko ɗo seeka wadde firti han e nder rendo fulɓe enen en ɓoydi e jaydiyankagal heddoto noon so tawi woni aduna ene yaaha hunde ene waylo kadi alay saago enenne yimɓe ƴeewa beele men mbaylu cabbi gorle mbayeno famide sawru mbaggu guila lurdede saabu so tawi ka gamannoɗo ɗo gamataɗo hene kanko o wayli a famide o jinki walla o serkiti anne poɗɗa ko waylu gamrimaɗo so ɗum ala poɗɗa gonɗa ko jogoɗa ko lurdede wadde noon jaydiyanke ko hunde ganda ina farwi ko meccal parwugal ma jomum rento no feewi saabu ko adi foof an won dongal pawgal e dow hoore maɗa an ka jaynowo yimɓe ina cabbi e ma kabaru wadde kabaru mo yimɓe cabbe ma o ko adi foof alay saago o wona kabaru a famide baɗaɗo vérifié no feewi kabaru ciggaɗo ceɗaɗo cettaɗo ɗum ɗo ko gollal jaydiyanke saabu so ɗum ala so tawi jaydiyanke wona ko ganduɗa tan ɗum ɗo woni ɗo ko korbe mbiyen cangalal kala ko mubboy mi hocca mi waɗa hen
hayso tawi ko cangalal kala ko koccuɗa aɗa waɗa hen aɗa mabba aɗa waɗa hen sa paari ina woodi ko wiyete a famide recouper ses sources woni hollum mi ƴeewa oɗo kabaru holno premier siggirde ɗum holko woodi hen holko woodani hen gaga ɗum ɗo mi rokka yeru ñanden to e leydi Mauritanie ɗo en kabaru goto feeñiɗo hen won cukalel goto e yoolima e toɓoli ɗi sankima ɓe hen mbi ko guiɗmakko ɓe hen mbi ala wona guiɗmakko hedde kiifoto waɗi luural seeɗa won hen mbini wona nokku amen ka ƴeewi nokku goɗɗo jani mi jiimi fadde site uji kewɗi ina gartira on kabaru ene mbi ko to ɓe mbi ala ko ga en taw kabaru o jiiɗa ɗeɗo gueɗe so tawi keftima jani holno poɗɗa wadde alay saago ƴeewa jokkodirde e ɓen ɓe ganduɗa hunde kewi to ƴeewa famide wadde vérifier information beele keeɓa hen ko laaɓi wadde firto jandiyanke fotani heñorade rokkirde kabaru kadi toujours hayso tawi woni hande o kala kabaru ina daño e nokkuji kewɗi ko waddi foof aɗa wawi hebde kabaru e bedda jaaha ha kawra hen keeɓa kabaru to banggue haji whatsapp uji ɗi keeɓa kabaru e internet eko nandi hen kono ɗum ɗo foof de so tawi woni an ina serti seeɗa aɗa andi jaaho ha hawre kabaru e nanɗo kabaru ha noon e jiiɗo ni winda wonta gotum saabu sa yii hunde ɓurata an ɓuuri laaɓede nde wonno no Ndiaye Saydou Amadou heewide ni gorko mo jiingue heewide dahaɗo laaɓa janggo kono noon o saatima ngol ɗo konngol ko pulaar wi noon o wi dahaɗo wa laaɓe janggo wawi laaɓe janggo ko ganduɗa oɗo ko on dahaɗo walla tawtoraɗo janggo ngu andi hunde nde no yarini kono wona dahaɗo o ko yidde wiide tan kabaru ko hunde farwude so tawi woni aɗa habra ƴeewa wadde vérifier information ceeɗa cetta ɗum saabu so tawi ala ɗum ala ina wawi an mbasa ko wiyete famide crédibilité ko noon Seydi Thiam a jarama rendogo fuɗɗima famde no hannirte ni so tawi woni en duttima caggal seeɗa e jamonuji ɗe ganduɗa huɓoyɗi hayso tawi won gande ƴellitaki to banggue ha hande hesamago kono yimɓe men nden ɓe elle ko kamɓe ɓuuri wawde habrude so tawi woni ɓe dokki kabaru yimɓeɓe ne paama ɗum e par rapport e yonta hande go holko cikkuɗa ko addi ɗum ɗo eyi aɗa andi joni eɗen mbawi wiide yimɓe foof gonti habroɓe yimɓe foof gonti habroɓe kono beele ko kabro foof woni jandiyanke walla ala nde wonno hayto banggue jeynekagal e waɗi ko wiyete fannuyankagal ko woni spécialisation yeru ɗo joni min an joni ka jandiyanke kono jaara ko banggue coftal ɓalli oɗo ko jandiyanke o yarata banggue faggude woni économie oɗo ko jandiyanke o yarata banggue culture woni pinal eko nandi hen kono joni ina saɗi ɗe jiira ɗiɗo fannuji taw joomum ina hertori ɗum hande o sa ƴeewi hanki yimɓeɓe joomum ene jayni ko heewi hen yeru sa wi min de ɗum ɗo keɗima ɗum koye radio famide naggam o yimɓe ene jogo hen hoolare saabu eɗen gandi ko adi foof jandiyanke ko keeblaɗo wonɗo rewi wonko rentina kono hande noon sa ƴeewi 95 jandiyankoɓe tawi ko jaynoɓe ina famɗi hen jaltude tawi ko duuɗe towɗe to banggue keblorɗa famide jandiyankoɓe saabu so tawi woni neɗɗo mo ganduɗa heblaka on ga ɓuuri jandiyanke mo heblaka ɓuuri bonde ni ga mataw e bombe atomique sa tawi par ce que sa heblaka ina wawi gadda ko ummini firina gadda jiiɓude hakkude leƴƴi walla wonko kabrata so nder ko kabrata ko noon ɗum ɗo aɗa andi ɗum ɗo so tawi mi habri ɗum ɗo ma adda famide luural walla adda famide haare tawi kadi ko haare ƴiƴiri wadde poɗɗa ko rentade mbasa addude o kabar hay sino woni ko kabara famide goɗɗo yeru radio de mille colline en jii ko way noon ko gueɗe mbaɗe noon wadde hande ɗo sa yi hewɓe ene kabra e nder ko kabra ko hewɓe tawi wodani ɗum ɗo en jiiya hen ko addi foof ngakkere a famide heblo ɗiɗi kadi heñare habru taw wodani jiiya hunde e internet tan mbiya yimi habru taw an a waɗani vérifié ko kalɗen nane ko wadda famde recouper ses sources e gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗo hande ina famɗi waɗoɓe ɗum donc so tawi jandiyanke watta ɗeɗo gueɗe ina heññoro habrude ma min de habri ko wodani te sa habri ko wodani yimɓe mbatta ko wiyde wona ko kaari habri oppanam o hankkadi déjà an a wasi a faami hoolare yimɓe ko ɗamino e ma ko natti hankkadi wonde ɗon donc gueɗe ɗe ganduɗa jandiyankal il faut rentade ko way noon ko hande jamanu waylima waylo foof e sifaji mum hesmago foof jeltugo e nder rendo yimɓeɓe jaada hen jeydiyankoɓe hande heewi ɓe ganduɗa ɓe jahata no mbiɗa ɗo ni wadde déplacement e ƴewde tawi ko kabruji ɗi ganduɗa ko laaɓɗi neɗɗo nanno ɗum automatiquement yiyata ɗum kene winde e nder site uji ɗi ganduɗa ko internet godaɗi hande ɗi ko hen tawi ko jomum heewi ƴogde beele an e wasiya ma e jeydiyankoɓe e kala mo ganduɗa kabro ene habra yato ene andi to ƴoogi ɗo so tawi woni namdama wi ko ɗo woni duttorgalam ko ɗo guittumi ɗum yo jomum yaha ƴeewoya beele fotani yimɓeɓe e koye mumen so tawi ne dokka kabaru jogo duttorgal tawi ko labtogal beele janggo so tawi a wiyama tem aɗa jogui to duttiɗa eyyi kañum ko adi kala jandiyanke ina woodi min so tawi mi heeɓi oɗo kabaru holno premier siggirdemo yeru ɗo joni mi heeɓi kabaru ɗo kemmi oɗo kabaru ɗo
mi ƴeewa mbele omo woodi walla o woodani mi vérifié mo mi vérifié mi ƴeewa mi tawi omo woodi joni noon mi ƴeewa kadi lien hol sewnde saktude oɗo kabaru hono source o so tawi mi ƴeewi mi tawi oɗo source tawi ko source famide koni e fiable woni sewnde andade e holnide e gansago noon mi tawi kadi mi ƴeewi kabaru e banggueji goɗɗi mi tawi omo woodi mi ƴeewa bayyinde oɗo kabaru kono kadi e tugnade kadi e source mo ƴettum kabaru o mi ƴetti oɗo kabaru mi tawi oɗo kabaru ko adi foof ko kabaru mo ganduɗa sewde nde jimde wona sewnde andade o andaka ni wona source a famide c'est une source a famide inconnue andaka gueɗel ɗimmel nguel kadi mi ƴeewi mi loski mi waɗi enquête foof mi tawi ala ɗo jimi taw e sewndeji cewle keddiɗe foof mi yiyahen kabaru o mi ari gayere mi tawi source o wona gage fiyaɓe te andaka walla andaka ni mbiyam boom e gansago noon min je préfère mi wasa yaltinde oɗon kabaru woppiri noon saabu ko adi foof sewnde nde andaka sewnde nde kadi mi yiyani kadi ko ƴetti ko e site ji goɗɗi ƴettir ɗum mi namdimi ni mi yiyani mi namdimi kadi ɗo kewi ɗo kadi e ɓe mi jokkodir mabɓe kadi ɓen tinani wadde poɗɗa ko rentade sakude oɗon kabaru so tawi en garti hannde e nder sifa kuftidiɗo jaydiyankagal e sifaji muɗum heewi ɓe ngannduɗaa ko jaydiyankoɓe won sifaji hol sifa mo ngannduɗaa ne foti ɗum jogade e nder renndo en tant que a woni neɗɗo mo ngannduɗaa ko exemplaire ne tubankori wiyata ni manam keftinaɗo e nder renndo so tawi woni a haali renndo ngo no faama ɗum hol sifa mo poɗɗa jogade to yimɓe ɓe ne mbawa jaggude e ma effectivement bon musidɗo ɗum ɗo wona jaydiyanke tan aɗa neɗɗo sa woni modèle won gueɗe ɗe ngannduɗa ɗe poɗɗa hollirde renndo ngo taw aɗa yiira ɗum taw ko batte moƴƴe par ce que nil est indispensable dans la vie yeru ɗo joni a wi jaydiyanke gonga enen foof e wonde jangguinoɓe ka modèle e nder gonɗa modèle ko noon woni hen ma ñambe mbi aha Hammady de ko ni haaldata Hammady ko ni yarata Hammady ko ni gollorto e gueɗe baɗe noon wadde an ka tugnorgal ɓeyde noon an ka référence no woni e yimɓe noon wadde an poɗɗa waade ko addi foof kono jogoɗa famide jikku moƴƴo jogoɗa comportement moƴƴo ɗum ɗo ko hen gueɗal ɗimmal ngal kadi an ka jayno ka kaalo rendo men wonko sali nane ga mi jiri haalde ɗum enen firtani jayni hen kagal tan no tuubi koɓe no gaddirta ni enen yen gaddir noon enen rendo men ngo wonko jaaɓi wonko sali enen joni e nder pinal fulɓe beele e ngal jaaɓi kuccita ɓiɗɗo huccita e jinnaɗo mum wiye papa tiyamanti wona e needi meɗen jeeya wadde ko hono noon to banggue kanko kabrowo en jogui no foti a faami yettinde oɗo kabaru e renndo ngo tawi kadi ina wawa dejje e nofuru firtani eɗen mbaɗa copier collé eɗen mbañiro kala no tuubi koɓe no gaddirni eɗen mbaɗir noon saabu renndo kala e jogui a faamide ses réalité en jogui a faamide gongaji muɗum en jogui gueɗe mum jaɓaɗe e jiiɗaɗe e gañade e ko nandi hen donc e nder haysino ko to banggue kabaru e jogui no poɗɗa faamide habrirde tawi gaga tawi tugnade e pinal meɗen kadi an janiyanko no mbiɗen ni ka référence ɓay ɗum ni ka référence noon rento gueɗe kewɗe par ce que ko tulmin neɗɗo mo ganduɗa oɗo ko référence ko ina yawi no fewi gaga e wondema janiyanke nde wadde poɗɗa ko rentade ko adi foof guel to banggue famide to banggue cahdugol kabaruji rentade habrude ko wodani kadi an e hoorema taw ko neɗɗo timmuɗo dentoɗa woni e gueɗe cewɗe won e ko nandi hen ɗum ɗo kala ko neɗɗo poɗɗo wadde ɗum taw tan wona janiyanke so tawi en jañi en mbaddi kuftidinde waylo walla jamanu foof e waylo foof ne ardini e yonte meɗen ne sifori hande o so tawi woni a wiyama ya rokku teskuye eɓe ganduɗa ko jaydiyankoɓe ene kalani jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa ko ɓoyɓe ɓe yontande hande wonde hande nde yontande men wonde hande nde holko mbawata ha hande e hokkude yimɓe to banggue sifa beele aɓe daari nde ganduɗa hayso tawi ɓe mbawa heftade mawɓe nden ɓe ko mbaɗe jaydiyankagal ko beele aɓe eto kam wawde ha hande e nanggude meccal ngal gollora ɗum no hannirta ni walla ala ko yo woto ñale wasa tan woto ɓilligal wasa ko yomi dañi hen hunde tan beele ko ɗum rendo men hannde walla ha tenti e jeunesse mo ganduɗa ko goɗɗo hannde ko noon jagguiri jaydiyankagal ha tenti e nder ɗemgal fulfulde nde tawno hanki eɗen keewi yiide so tawi woni neɗɗo yalti e duuɗe towɗe ko woni sesti lamour ko leydi Dakar eɗen gandi ene heewi ko waɗoyde tawi ko journal parlé en français kono hannde en jii yaltoɓe toon manam ne jogui diplôme aji towɗi kono daganta ko ɗemgal fulfuldegal holko cikkata ko waɗi ɗum hannde wonti ko kiram e yimɓeɓe gam daranade leñol mum gam humpide leñol mumen walla ala eyyi koko yonti tan koko yonti aɗa ko holɗum aɗa andi waɗino saaha so tawi neɗɗo yeehi o janggoyi to banggue o janggui janiyankagal yimɓe cikkata janggude janiyankagal alay saago kabra e ɗemgal fraise walla les langues étrangères la ma woni français walla anglais walla arabe ko nandi hen yimɓe cikkata ma raw aɗa wawi janggude janiyankagal taw jankata famide ko principe journalisme mais so ari to banggue no jaynirta ni taw koye ɗemgal ma ninol ngal yeru ko heyno fulfulde tawi ko hen caktata kabaruji to
ano a yahan toon pour janngoyde a faamide journalisme tan taw koye français tan sa arti ga alay sago kabra e français ala jarano ko janngoto to baŋnge déontologie journalisme janngoya ha joni ko wayno faamide holko woni jeynen holno jeynege foti sifrade holko woni kabaru holno kabaru foti saktorede gueɗe ɓe ko nandi hen donc sa yehiro noon an aɗa wawi liggora ɗum e ɗamgal ma garta tawi ɗum ɗo bañirɗa koye ɗamgal maɗa ko kalla koko gonga waɗino ɗo saaha nden e duuɓi jawrude hayso tawi woni enen kawrani hen ken simtanaɓe yimɓe hewɓe ina parnoro ma rokkirde kabaruji e ɗemɗe koɗe ɗe woni les langue étrangére la kono hannde o en ji machallah beele won dakamɓe gonɗo e fulfulde o yimɓe paami garti hen aɗan ɗum ɗo ɓooyi judde foof ɗum ɗo ko ɓooyi judde foof yimɓeɓe ma gartu e ɗemɗe mumen malgré wona ɗum woni yewtere nde yiyama toɓɓere ma ɗimmere nde min garoy hen to banggue hañuji to banggue ha joni ɗamgal to ɗum ɗo wonata ko maaro koye deuxiémement point no mbiruɗa nani won ko yidde wiide hane neɗɗo o yahan to janggoyde a faami la langue française la o yi toon janggoyde a faami ko principe journalisme donc so ari o ronkara habrude e ɗamgal makko nirwal ngal ma woni ko français no pular walla soninke walla wolof e gueɗe baɗe noon par ce que o janggani toon ɗemgal o janggi toon faamide ko jandiyankagal El Hadji Oumar Thiam saaha eɗen jiiya e nder rendo men jeyndiyankoɓe e nder rendo meɗen jomum no rokkira kabaru ha naten hen commentaire wayla mbadi kabaru o beele ɗum ɗo jeeya koye professionnalisme manam humpirto banggue jeyndiyankagal tigui tigui walla ala machallah une très bonne question kono mi sartoma ɗo seeɗa wona El Hadji Oumar Thiam ko Oumar El Hadji Thiam baba o wiyete El Hadji voilà neɗɗo waɗa commentaire e saaha nde rokkirta kabaru neɗɗo kam e nder journal kam journal ko hunde ganduɗa ko sérieux ala hen ñande no wonde kiɗinoma faamide jayde wotere dokkiro kabaru no rokkirta kabaru ni o wona o faata yanade denɗiraɓe gueɗe baɗe noon ko hunde nde ganduɗa an journaliste o a ala taniga a ala ta yanade e nder journalisme ko hunde ganduɗa c'est très sérieux donc noon poɗɗa tan ko rokkirta kabaru no lelori ni no yayri ni dokkira noon ɗon a anda hay goto a anda guiƴi a anda hay jinnaɓe a anda hay dendiraɗo ko yidde wiide han e nder kabaru a ala ni ga droit wiide e nder oɗon mi weltini hen karam oɗo saaha omonto naggam to o woni koye falma ko ñebbe ala on temps wondi ga ko wona jeeyaka ni ga to banggue a faamide journalisme an lawol waɗɗina faamide ko rokkirde kabaru no yaari ni ha gasna mais to banggue animation walla to banggue ha joni a waɗa revue de presse e ko nandi hen walla to eɗen mbaɗa analyse to banggue politique ɗon aɗa wawi haalde kabaru no yaari ni mbaɗa hen commentaire les faits sont sacrés les commentaires sont libres mbaɗa hen commentaire maɗa e yiyande maɗa taw ko commentaire d'opinion e gueɗe baɗe noon kono a ala droit wadde commentaire e nder faamide journal par ce que wona jeeyi journal o wonɓe kabra ha donc wonɓe kabra ha noon poɗɗa vraiment ande kadi ko hormare ɓe kabra ha ɓe par ce que ɓen ɓe kabra ha ɓe yam nita jomumen ngala taniga ko kalta ko tawi ala ko weeli ko paadi so wona ɓe kaala kabaru no yaari ni e ko nandi hen kadi won gueɗel goto jimmi waɗi ɗo souligné seeɗa hande o enen e teskima e koye meɗen hayno gaddirten kabaruji ni in gasa taw ko wiire ha joni académique o woni ko suwata woodde walla woodi yimɓeɓe jangde eyyi académie pulaar o yirɗo joni an hammadi gadda kabaruji e fonno no gaddirta ni e min Oumar El Hadji Diayry no addirta ni taw wona gotum goɗɗo gonto Mali no addirta ni taw wona gotum ko gonga ɗamgal ngal ko gotal kono noon i waɗi gaddinaji kewɗi kono mi haalanta to banggue gaddinaji to kalami to banggue jomumen won hen ine pente kelme fina hana weele wiye ɗum ɗon naggam o taw ko adi foof ɗemgal hayso tawi aɗa fente helmere ine jogui dosɗe mum ine jogui no foti a famide par ce que chaque langue jogui a famide sa morphologie ine jogui syntaxe muɗum mi rokka yiɗo min joni mbaɗa heewi nande kabaruji ne jalta jomumen gara mbiya ariɗo hande mawɗo leydi Sénégal ariɗo hande mawɗo leydi Sénégal ɗum ɗo a nani ko ɗum pular kono to banggue lelgo to banggue maddi ndi wona pular yirto wayno joni kono génération joni o ni jomumen mbi mi yiiɗo ene goto enfant mi yiiɗo goto cukalel ko gaddino wolof o ɓe mbatta ɗum e pulaar ko traduction direct ɗum ɗo an jeydiyanko so tawi woni an aɗa nanɗi haaluji a watta vérifié aɗa haalɗon e radio yimɓeɓe ma sukaɓe ma mbattu ñembudema tawi fewani moƴƴani wadde an ko adi foof poɗɗa taw ko heɓinade ɓayde woni ha ngal hoddirama ka cakto kabaruji e ngal ɗo ɗemgal ko waddi foof ɗiggin ɗemgal ngal janggo ɗum keɓinoɗa ɗemgal no moƴƴi mbasa wiide kalno kaldumi no moƴƴi te a jaɓata wadde français journal parlé mbaɗana famille des erreurs arabe ko noon wadde holko saabi neɗɗo a jarantama janggude pulaar o mbawa rentata famille erreur aji gonɗi hen ɗi jangga ɗum keɓinoɗa ɗum no moƴƴi hande o to banggue kelme ɗe jimmi haalde yirɗo joni aɗa neɗɗo ne adda kabaruji heewi hande o no pirdar courant mbiya courant kuɓɓam alors ko kuɓɓam ko carburant quand on dit carburant ko gasoil essence
iwil e geɗe mbaɗ noon wiide par ce que hayto ay enen ɗemgal ngal ma ara ko Allah han tellini tan waɗiri noon sabu sa ƴeewi ɗam woni ɗam kalɗo fedde ɗam heewi arde par ce que pulaar c'est une langue à classe ɗam kalɗo heewi arde heewi wonde ko hunde deelotode wona ɗam kosam ɗam ndiyam e geɗe mbaɗ noon wadde noon jomum foti ko hormade a famide kelmedi ndi kubbam wiye courant ne wiye yiite no fulɓe malinaɓe mbiyata ni walla mbiya courant mbasa wiide kuɓɓam par ce que kuɓɓam ko carburant ɗum ɗo joni fuɗɗima sarade te sallade ñawi ko bof ko hunde ganduɗa fonde rentede to banggue terme famide journaliste mbiɗa sikki ko caɗele ɗe ganduɗa ko tentuɗe ha tentinoɓe e bayinoɓe e nder ɗemgal ngal nde tawno ko ɓuurani hewde ne wawi taw heeɓidaki ɗemgal ngal no hannirta ni ko ɗum waɗi caɗele kewɗe saaha ne gara hen moni foof nde fentiri konngol muɗum eno famiri ma ni no yiɗiri saaha to banggue lelgo a haali ɗo henna to banggue ni bindin ɗemgal wona goto mais oɗon fannu donc mbiɗa sikki ko caɗele ɗe ganduɗa tigui tigui ko tawate e nder rendo meɗen so tawi woni en mbiyeɗen kala ko wone jeydiyankagal ko jeydiyankagal somi mbiɗa sikki eɗen mbawi ñalluɗo o wadde ha tenti ko gasɗa ɗo haalde ɗo walla ko cektirɗa joñoni ɗo koko yewti mataw koto ɓuuri ebbetade koto banggue jangguin ko alay saago jomum jangga ɗum wawa ɗum famde so wawi famde ɗum kadi naftoro ɗum no hannirta ni sikki ala Oumar Elhadji Thiam so tawi en gummima e nde ɗon toɓɓere paɗen koye toɓɓere men wonde eɗen gandi e nde ɗo hitande e jaltude leydi Mauritanie to banggue kawgalaji ɗefi lefde no fewi ko adi foof holko saabi ngol lefgol tawi ko hono ndiɗo jencude beele ko yimɓeɓe wasde heblede no fotiri ni henna gam ha hande wawa heɓede hen saabu teskama wiyama ko hunde nde ganduɗa ko famɗude wayri heɓede no fewi holko cikkuɗa e yedde ma holko saabi ɗum ɗo eyyi machallah ko namdal pattam lambal wona ɗewi lefde ni koko leefi tan koko dicci ha memi leydi par ce que 8% kam 8% hayso tawi woni eɗen keɓatno jencude banini ya famide e loode mbiɗa sikki ko hikka ɓuuri bonde hikka ɓuuri vraiment koma famide bonde ko to banggue jencude to eɗen gandi ɗeɗo caɗele sikkela ko caɗele gummitto woɗɗe mataw hunde ɓe pulaar ene wiya junnude walla wilsidade ceekol muɗum ko junnude garwol muɗum sa wilsidima ceekol ma ari hami ina ɓeydo saɗa ñoota alay saago noon garugol ngol juutata firti ko caɗele ɗe gummimi koto woɗɗi jangde nde ɓooyi bonde ɓooyilode kono en même temps yurno haka fodde a famide 6 réforme mbayɗi gaji jeegom waɗama ɗo e leydi ndi kono ala ko wayli hen wadde noon mbo sikki guila caɗele puɗɗi feeñede guinden fonno handede fonno vraiment famide ñawdede kono ari ha ɗo henne ɗo joni hayso tawi ne safre kadi ma min to safrude seeɗa min kam to banggue yiyandam ko laamu ngu tekkirondi kala ko hepti jangde nde kala ko hepti jangde leydi Mauritanie ko laamu tekkirondi en mbiyani laamu joni ngu en mbiyama laamu jawtugu ngu ala mbiɗen ko laamu guila nguto laamu ha fayi joni ko adi foof jangde nde en jii heɓɓe bakke ɓe a famide ko 8% ko 8% heɓɓe bakke etene kadi ko sen dokki e duuɓi jawtuɗi ɗi enen gandi waɗin saaha goto ɗo ko ngakkirta banggue ha joni kadi salade wawde lawɗinde ɗemɗe men guindiji ɗe ko gonga ɗemɗe ɗe ko en gare galɗo namdal voilà eyyi saaha nde ɗum wonnode wona ni sifirno yimɓe jomumen ƴette yo jangguino tawi keblaka ayi bandeke heblo c'est très important e nder kala meccal bawgal wonde foof na eɗen kalta banggue heblo e nder meccal janiyankagal neɗɗo jangguinowo ƴette yo ya jangguinoya taw heblaka ɗo ko ɗum caɗele saabu jangde wona ari hen a jangguini a faye table ala e jogui no poɗɗa famide heblirde windande maɗa par ce que une leçon bien préparé et à moitié réussi kala windande heblade ko famɗi kala kam hen feccere kam ma jomumen paam kamɓe janggoɓe maɓe paama famide ndeɗo e windande nda joni hande o jangguinoɓe keblaka ƴettaɓe a famide waɗaɓe ramassé dans les rues ene ƴette ene jangguinoya ɗum ɗo ko batte ɗe ganduɗa ko laamu ngu tekkirodi wadde alay saago ɗum ɗo jeeya hen kadi to banggue ni ga ñamirɗe sa yi joni to jagordu toppitinde jangde guendiri leydi ndi multiplication hewɓe hen taw joomumen ina toɗɗe toon ina gollo toon tawi wonani gollal ngal addiɓe toon ala ina waɗi ñamirde ina waɗi dañal joomumen ne jeera gartam leydi ndi jeera ko nafoore jangde ɗum ɗo mboɗo foti jagguir ɗum kaddi a famide bawɗam kono jeera ko ñamirde gonɗe hen ɗe mboɗo jogui ɗo bandam mi ara mi nannamo hen hayso tawi woni o walla ɗum mbawka ɗum saabi kala ɗo yaaha arta foof hayso tawi erreur ina e jangguinoɓeɓe ko ɓuuri hewde hen kam mbiyami woni koye laamu ngu beele a sikkani ɗi ganduɗa tawi ko hofngu juuɗe waɗino ɗo e manam e guddigol tawi ko école aji ɗi eɗen gandi jangguinoɓeɓe mbawi hollidde mettu mumen goyti mettu mumen yehini ha jagorɗo e hoore muɗum wadde mabɓe tawi ko pelep pelep beele a sikkani ɗum ɗo wonko ɗum battini e nder jangde nde eyyi ɗum ɗo ene jeeya hen to banggue ha joni seppoji ɗi
kono laamu ngu walla mbiyen jagorgal toppetingal jangde gendiri nde o ɓuuri ha joni hollirde wadde e wiide makko ko sababude corona o kadi ko sababude hikka eɓe goni sévère to banggue surveillance jomumen kaɗama addude téléphone men nder kalsuji jomumen kaɗama gueɗe kewɗe kadi surveillant ji fof famide ils étaient sévère e gueɗe baɗe noon e wiide makko ɗum ɗo ala ko saabirima so wona tan yimɓeɓe ko wownoɓe a famide wujjude ene triche o hikka noon dañani fartangue no gujjiri e wiide makko nde yimɓe keeɗi a famide ɗum déclaration makko mo yaltino no ɗum woni no holde miijo makko kono min ina gasa taw ɗum ene jeeya hen kono kadi wonko daɗɗi ɗum taw ko daɗɗi ɗum o kanko yami taw hollirani ɗum saabu sa ƴeewi hikka ga e corona o eɗen gandi saaha foof jangguinoɓeɓe mbaɗa guerewaji calo jangguinde ko adi foof jomumen namdi raw yooɓe ƴewto gonka mabɓe ka jobdele ɗe ene lohi no fewi ɓe ɓeydana jobdele mabɓe no fewi kadi ne jomumen wonɓe ɗo joni tawi koye nokkuji goɗɗi ɗi goɗɗi jomum ummoɗo joom barakna walla ummoɗo en guidema ya ha toon to hoduji to e gueɗe baɗe noon taw jomum ala waɗaka e gonka moƴƴa walla ni ga ko heɓata ko ala no wayi ɗum ɗo foof jani koɓe kadi jangguinoɓeɓe ɓe jiiɗino laamu ngu régle ɗum ñawde ɗum kono noon laamu ngu huccani hen ɓe ñaguima kadi yiidirde kadi e laamu ngu kono woni ministre o kono jaɓnaɗiɓe a famide audience gueɗe bande ɗum ɗo foof ne jeeya hen kamɓene ɓe mbi laamu ngu ine noyniɓe wadde maɓe jabtoro wadde a famide seppoji ɓe mbasa wadde golle mabɓe no fotirni ha on jaaɓa haaldede beele a sikkani ko jangguinoɓeɓe goni ko jiiɗi ko ɓurti sabu waɗen teski jagorde leydi Mauritanie fof no potiri ko jagorgal kalfinagal ko yewti e jangde ɓuuri hewde budget e nder leydi ndi beele a sikkani ko jangguinoɓeɓe ko jiiɗi ko ɓurti ha ne heewi ha ɓurti wiide yo waɗa yo hokke logement yo hokke prime de ɗum prime de naggam beele a sikkani ɗum ɗo so tawi yalte budget e jagorɗo kalfinaɗo ko yewde e cellal jogoɗani addude caɗele ayi bon wonno jabtortomi question o ene wawi wiye sababude ko jangguino ɗum waɗi kam haalde kaɗo haala kono wona ɗum alay saago noon bon mi haalata ni yiyandam aɗa andi jangguino o min ko addi foof ni ga kala leydi mbawdi wondi o ɗum woni jangguinowo ɗum woni a famide sembeji toppitiɗe ndenka leydi ndi ɗum woni doctereɓe ɓeɗo jogui a famide tambi a famide walare nde leydi e fannuji ɗi kala saabu jangguino ko keblo kala bawɗo wonde mo jiira oɗo hande ɓe lamɓeɓe walla ɓe jiira hande ɓe ko mintireɓe walla ɓe jiira ɓe ko safroɓe foof ndewi koye juuɗe jangguinowo wadde noon ko addi foof ko jangguire wonde ko fotani ga yeeɓede kadi jangguinowo fotani yeeɓede jangguinowo wonno jagguirte e nder rendo wonno yoɓirte tawi jobdidi ala no wayi kanko ina addunama a famide o waɗa découragé e ngal ɗon meccal o wasa jangguinde no fotirni ko gonga noon nanni hen ko yidde kono kadi beele jangguinowo wawi wiye tan nanuma hen ko yidde wadde no waɗa ƴeew kalis o waɗa ƴeew koppereje ɗe ala an wattan gollal ma ngal jangguinowo ma adduna wadde découragé sababu ɗum ɗo de min goo min komi joom galle ɗum ɗo ko hen jakurimi ko hen pawimi e gueɗe baɗe noon wadde jomum ina addana ɗum janggo jaam ni ga yaaha waɗaya kuuruji goɗɗi waɗa kuura domicile gueɗe baɗe noon joni noon to wuuro seeɗa walla jomum nattina famide e meccal gongal nda joni so tawi kanko jangguino o toppitama gonka ka fewnama moƴƴinama o yoɓama jobdi moƴƴiri kanko hayso yeehi banggue goɗɗo ɗum ne addinama famille rumtade ɗe gueɗe wiide min mi yahata e ngal ɗo meccal ga yoni kam saabu machallah ɗo gonmi ɗo mboɗo fewna ɗo gonmi ɗo ala ko ngakkirami kono so tawi a ngakkirama gueɗe kewɗe guuroma ko caɗele gonkama ko caɗele ne addama découragé ade jahano ƴewya famide goɗɗum kono walluma ha joni e gonkama ga hay to banggue gurdama e ko nandi hen beele fotani ƴewteɗen koye men enen koye men mbasen ƴettude pas de responsabilité o foof pawen ɗum e laamu wonde ko laamu bonni jangde kañum wanni beele to banggue jinnaɓe e koye mumen ngala hen pas de responsabilité mo ganduɗa jinnaɓe sukaɓe mumen mbawa janggude hannirta ni machallah très bien ayi jinnaɓe ene ko gonga eɓe jogui a famide dongal ngal ɓe pooti vraiment wadde fewde kay e sukaɓe mabɓe ɓe e nder rendo meɗen enen so mbi e nder rendo meɗen joni ɗo e Mauritanie eɗen gandi waɗi ko leƴƴi wona gotum koreji meɗen so mbi koreji meɗen a faami woni safal walla mi haala haalaɓe jomumen parfois ko jarnumi to banggue jangde to enen mbaren elle wawi kono enen ɗum ɗon jarnani en to banggue jangde kono kadi wonɗo yimɓe certe mabɓe seeɗa mi rokkuma yiru to banggue kureji men ndi mi hikka examen ji ina waɗe nde wattede taw jomum ni ga arata ko ha examen yonta guila subaka ala ko ardata sowona wiide min de balle kam no ɓiyam heeɓiri bac walla balle kam no ɓiyam heeɓiri brevet walla no mbiɗa famide entrant en sixième gueɗe baɗe noon tawi an a ƴewata ɓi no foti jangguirde ni encadre am guila e galle so tawi yettima examen ji taw jomum jogotako probléme ma goppa kay ha examen ji yonta mbiya balle kam
to banggue buñaɗi jimmi haal to banggue corruption jomum adda famide yiiɗo buuñ so tawi hawri a famide jangguinomo ganduɗa oɗo ko tampuɗo ko looɗo walla tawi ina ngakkira ndimama muɗum jaɓɓata walla ɗum waɗa ko fewani alors an ɗum ɗo wona meccal maɗa en ji ñanden wona jangguinoɓe ɗo e leydi ndi guitta poste uji mumen mbaɗa licencié tawi saabi ɗum ko hollirde famille élevage men ina binda e kawguel brevé wonno ina pilme ɗum ɗo ko gueɗe ganduɗa ko denteteɗe wadde jinnaɓeɓe ko addi foof an ɓiyo ɗo éclaji guddiriɗo poɗɗa ko rewidade jangde makko nde saaha foof mi yaaha école so tawi ko cukalel kalde tawi ko école primaire kalten mi yaaha mi namdo jangguino makko beele kanko de omo yetto école walla yettora ko école ewo skibaru jangde holko ngakkira hol fannuji ɗi o ganduɗa o heeɓidaki gona kala ɗo ganduɗa waɗi jolle waɗi lakkine gona vraiment kam e ummitindemo aɗa encadre to galle o so tawi woni en cas jangguino ka jinnaɗo makko ƴeewa anne encadre walla guila e mawniraɓeɓe ha e kawiraɓe walla ni ha e hoddiɓe gueɗe mbaɗe noon ko wona wiide kay hunde foof ko laamu waɗi ni ko laamu waɗi taw an ɓiyo elle mbiyata ko yo yahata école o certainement ɓetam poftoɗa mbasa hebde gulali ma mbiya ni parfois jogue e jinnaɓe kono mbiyata jeehe école pawtoɗe min walla so tawi woni élevage garti janggani mi mbiɗo janggani kay on kadi min nande kadi ewo jeehe tan ayi hankkadi mbara ɓiyo yo fawre ni a sohlani hankkadi jangde makko a sohlani garta makko janggo e jaam noon brevé waɗe walla bac o wasa hebde mbiya ko laamu ngu walla jangguinaga jangguinoɓe jangguinta taw an a waɗana famide fodde waɗɗinde e ma nde jangguinowo kadi ko noon jangguinowo anne kadi aɗa jogui a famide dongal pawngal e dow hoore maɗa ɓiɗɗo ka kalfinaɗo ɗum ɓayde ka kalfinaɗo ɗum wadde an wonno poɗɗa jagguirdemo jangguinama kono sa yi e makko wona e gueɗe kadi convoqua jinnaɓeɓe nde wonno hande o ina waɗa famille ko wiyete châtiment corporel ko wonto banggue leptude cukalel fiiɗi ɗum ɗo foof koko hatta ɗum waɗi kadi sukaɓeɓe cuusi kadi nden sukaɓe alphaji tuusa jangguinowo mumen kono joni aɗa wawi hawruɗa e jangguinowo ma taw aɗa joue bal walla aɗa fiije walla jokka famille hammade kaniji ma taw hay hunde ala ko a hulani hay batte ɗum ɗo saabi ɗum ko wasde hulde jangguinowo ɗum ɗo en jeani so tawi woni an a hulta jangguinowo hankkadi a hulta fijje nder classe a hulta wadde kala ko belɗa e nder classe nda noon élève foof ene foti hulde famille jangguinowo muɗum Oumar Elhadji Thiam jagorɗo kalfinade ko yowiti e jangde leydi ndi e fuɗo jangde nde tawi koye hitande ɓennude nde o yuɓɓinino kawguelaji gam ƴewde niveau ji ɓe ganduɗa tawi ko enseignant ji manam jangguinoɓe won yaaduɓe hen kono kadi wonɓe jaadani hen beele aɗa yaaduno e mabɓe walla aɗa yaadini e ngoɗon miiji jagorɗo ko yuɓɓini ko eyyi jiɗɗa wiide ko kawguel to banggue wadde test niveau jangguinoɓeɓe ina woɗi ɗum ɗo ko hikka wanno kono ko doole hen e jangguinoɓeɓe caali tawtorede guel ɗon kawguel syndicat ji kewɗi hen min jeynuma famide koye wabɓe boycoté ɓe kadi ayi syndicat mo jeeyami o on syndicat ko hen jeeya ko jeeya koɓe boycoté ɓe ko seeɗa hen ari nooti e nder guel ɗon kawguel e gueɗe mbaɗe noon joni noon ko ni woni ministre o wi o waɗi félicité ɓen tawtoraɓe o wi jangguinoɓe tawtoraka ɓe ma jii e carnet mumen o rutti kadi o wi kadi jangguinoɓeɓe kadi mataw koolay koye men ayi aɗan ɗo wonde ummi hakkude ko coodmami cottumami ko ganmi gara woni ɗon ko addi foof awani ga test o jangguinoɓe mbaɗini seppuji kewɗi mbi ɓe kewi mbaɗi hen a famide doléance kewɗo ko addi foof gonka mabɓe yo yurnir yo moƴƴina yo ƴeewe jobdi mabɓe yo ƴeewe no wayni gueɗe ɓe ko nandi hen ɓe kaali hen ko heewi ɓe mbi hayso tawi woni laamu ngu wawa safrude ɗeɗo gueɗe foof kam yo wiɓe kam ɗeɗo gueɗe ɗiɗi walla gueɗe tati kam walla gueɗe gotel mbaɗa wawi waɗande ɗum ko heddi ko ha ɗo e yeeso kono noon laamu ngu ala ko jaabi ɓe ɗaɓɓi kadi famille audience yindirta famille e ministre o ministre o ala ko jaabi ministre nde woni noon nde addi test nde ɓe mbi wadde minen hay min jogorani tawata guel ɗo kawguel ayi min jaguima audience min jaɓanaka min ñaguima fam doléance kewɗo ala hen ko min jaɓana donc min tawtartake e nder hen ni yimɓe paano ko examen ji enseignant ji puɗɗi haltidde koye men ɗiɗo kawlaji payadde yimɓe woto jaab wadde composition woto jaab wadde e gueɗe mbaɗe noon e nder ɗin seppuji kadi waɗino saaha wona e jangguinoɓe laamu ngu guejoriɓe ustade ɓe jobdiji mabɓe hewɓe kuppana nde ɓe kuppana famille salude nde ko nden kadi caɗele ɓeydi kadi hunde nde ɓeydi par ce que ɓe mbi ɓe mbaɗiri ɗum yimɓe mbete mbasa seppude ko yidde wiide tan ɗo hakkude ministre e jangguinoɓe normalement damal kaldigal ina foti wodde neɗɗo mo liggotoɗa mo gollotoɗa oɗon poti haltidde oɗon poti yewtidde so tawi kay a famide fandare nde ko wotere kono ko wona kay wiide aɗa noyno ɓen ganduɗa ko syndicat ji aɗa salo jaɓɓade jomumen pour haltidde wadde ko firti wonmo ala e gonga eyyi Oumar Elhadji Thiam a jarama ha joni eɗen jokki yewtere men hayso tawi woni yewtere nde oɗo saaha seɓɓitima toɓɓere meɗen heddide nde ko hande e nder rendo meɗen
ha tenti e nder ɓoggi karalleji eɗen teski sukaɓe meɗen woni hen ne gueto windirde ɗemgal ngal manam ɗemgal fulfulde kono kadi saha so windi ɗemgal ngal e hoore muɗum taw ko sellani an e hoorema aɗa yiiɗi janggo ɗum kono noon ka famde beele ɗum ɗo jogata ko batte e nder ɗemgal walla ala kañum gueɗɗiɗi nan ɗon hen fannu mbiyami koni moƴƴi jomumen ko binnata ko kono kadi windude nde kadi yonani jomum yo waddu hen jangde saabu si tawi en teskima eko wattidi ko sukaɓe machallah ina coobi e ɗemgal ngal ina bindagal no feewi kadi ina parnori ngal kono noon so tawi woni an aɗa farnori hunde aɗa yiiɗi hunde a janggata firti ko wona gonga e maɗa feññinta yidde kay ko wadde ɗum pratiqué mi rokko yeru sernaɓe ene keewi haalde ina mbiya woni kay yidde mayɗo ko ƴewde sakkanade mayɗo o caggal makko ko ɓurno yidde ko oɗo joni o sankima kono e gurdam makko eɗen gandi o yinno ko wayno laafa danewa caggal makko codan laafa ajuneji yimɓe cakkanoma ko ɗum woni yidde mayɗo wadde neɗɗo sa yiiɗi hunde poɗɗa ko sembinde ɗum poɗɗa ko hollirde yidde nde gaga noon a wawi wiide aɗa sembina hunde nde aɗa holliri ɗum tawi a janggani en teskima ko mbiɗa ko to banggue Facebook yimɓe hewɓe hannde machallah en binda ɗemgal ngal kono noon sa ƴeewi hen ko mara ma mbiyani ko 15 tan e nder temedere woni ko selli hen bindal ko heewi en sellani ɗo ko adi foof ko wasde janggude ay kala ɗemgal bawgal wonde so français so pulaar so soninke koma jangge tan ɗemgal ngal janggaka ay neɗɗo min de mboɗo wawi serdude neɗɗo kaalo pulaar janggude emo janggani saabu joɓɓi janggowo o walla joɓɓi e famide mo janggano ko waɗata ko e janggude o wonta gotum te haymo janggano sa haalnima o wawata mo faam so tawi ko mawɗo won hen ina paama ko ni foti wirede kono noon jomum ma jangga tan nde faama tigui rigui yimɓe rokko yeru ɗo joni so tawi aɗa waɗa présentation walla ene gone baaru jomum wima bandiraɓe mi salmini moon mi jorima moon gueɗe mbaɗa noon ayi mbi wo machallah o ko haali yanki tawi koko ñawi bof o haali ɗon bandiraɓe mi salmini moon mi jorima moon ayi mais so tawi ko jangguɗo noon wiyata mi salmini on mi jorima on nda joni ya une différence entre mon et on won ceerugal gongal hakkude mon e on ƴo mon oɗo c'est la possession ko jeel on oɗo ko complément wadde mon holde heewi arde mon heewi arde taw koto banggue jeeyal yeru mi wiya paɗe mon mi wiya ɗo joni école mon walla leydi mon e ko nandi hen oɗo mon o rutti onon jeyɓeɓe kono on oɗo ko timmode woni ɗo yeru sa wi joni mi salmini on mi juurima on donc on o lomti koɓe calminmi ɓe jiida e joɓɓi goɗɗi batteɗe ko nandi hen guila to banggue famille les dérivatif woni ceekirɗe rokkuma yeru ɗo e joni souvent mboɗo heewi tawtere woni e batuji jomum wiya bandiraɓe mi yafkinima on sibo mi leeli arde mi yafkinima on ayi wadde wona gonga e ma poɗɗa wiide komi yafnima on par ce que yafkinade e yafnade wona gotum yafkinade ɗo ko sekirde kin ko sekirde nandenirguel wona par ce que way ko wiide ɗankinade ni aɗa andi ɗaniɗo e ɗankiniɗo wona gotum wadde noon jomumen alay saago hannde mbaɗen erama nde ɓe duttoto ɓe jangga pulaar gueɗe kewɗe e mbawa yañade hen par ce que eɗen peññi ɗum ni ga e nder deftere meɗen nde yimɓe bindi hasini woni oɗo sah so wata famide yaltu so wata muulede ma aroy inchallah to banggue gueɗe bannoɗe guila to banggue ha joni subordination en grammaire o eko nandi hen eɗen jañi hen no fewi to banggue to otono banggue surtout kay hono joɓɓi batteɗi ɗi saabu alaa so yimɓe ganda erreur ɗi yimɓe mbaɗata ɗi pour rentade ɗum dutto noon e janggude ɗemgal ngal saabu hannde o saɗa haala français aɗa waɗa hésité wadde erreur ayi kono noon to banggue pulaar mbiyata kala ne haaldani moƴƴi non wona gonga kala ɗemgal ene moti jangguede sa janggi ɗum ma andu ko selli hen ko eko ñawi hen ko donc alay so joni mi dutto e jangde kono yoɓe jokkore koɓe bindata ko kadi ine moƴƴi Oumar Elhadji Thiam aɗa jeeya e yimɓe heftinaɓe e nder sengo Facebook ɓurɓe wawde windude pulaar ha tengti to banggue article uji tubankore wiyata en pulaar beele ɗum ɗo ko bindata ko yimɓeɓe e koye mumen ene jiito hen koye mumen aɓe kolla weltare mabɓe d' ailleurs moƴƴi so tawi aɗa golla hunde yimɓeɓe taw ne ƴeewa ko gollata ko ene kolla hen weltare mumen walla ala ko Oumar Elhadji Thiam ko windat tan so windi gasni hay goto ƴewata hay goto jangata walla eko wayi noon beele aɗa heeɓa saaha foof yimɓeɓe ganduɗa ko holloɓe hen weltare mumen saabu moƴƴi so tawi aɗa gollo hunde taw aɗa wawi hebde ko ganduɗa tigui tigui yimɓeɓe ne beltoto ɗum ɗo tigui rigui mawɗo goto wi walla mbiyano neɗɗo yerum wi neɗɗo kaalo e radio walla gonɗo e télévision bindowo des articles ko alaji ngo mbaɗo bindande wayi kono kaalo e radio ni walla wayi kono gonɗo e télévision ni saɗa winda hunde sa wi yimɓeɓe ɓeyde jangata bindanɗam de ɓeyde ɗuminta
met tan ne mbaɗɗa ko boni walla kabra ko wodani sa windi article mo wodani a faami de taw ko diffamation ɗon gandarande ko yimɓe ina ndewindi bindande maɗe mais nda safa mi jimi wiide ko neɗɗo joni mbaɗo émission e nder radio walla télévision so tawi omo jowtiri yimɓeɓe kettorha kom ñande o waɗi hen erreur grave e nder radio ko nden o andata yimɓe ene kettomo wadde firti ko nder ko mbatta ko yimɓeɓe ina ndewidi ko gonga saaha eɗen keeɓa yimɓe sembinoɓe en ina jiiro hen koye men no feewi surtout to banggue kelmendi e gueɗe banno ina cembinen ayi saaha kadi eɗen jiiya bindande men ni ina eggine e page uji goɗɗi Facebook ina mbaɗe toon jomum watten inde mum min ɗum ɗo ça ne me dérange pas ayi ko fulfulde nde e gueɗe banno normalement kam so rewi lawol neɗɗo sa ƴetti windande neɗɗo poɗɗa ko waddude hen lien o ɗo ƴettuɗa ɗo ayi e source o ɗum ɗo foti noon foti waade mais so tawi jomum ala ngal hakkilantagal ina wawi egginde bindana ma e ɗumɗoji goɗɗi ɗum ɗon kadi en goppirta noon tan ɗum ɗo min to banggal am ala ko bannata hay hunde kono ko yidde wiide tan eɗen keeɓa vraiment kam yimɓe sembinoɓen to oton banggue bindanɗe mbatten nde kadi gilnima taw en cuwa site mo kala nano Goral Média en jogui site mo internet kono guila sowa uddidde min guila 2012 en 11 en guila nden mboɗo winde ɗemgal ngal mboɗo winde kono ko bindanɗe mbaɗam to banggue ha joni sociologie to banggue rendiwal eɗen mbaɗa bindande to banggue niga ha joni kadi celluka pular eɗen mbaɗa ɗum e bindande kewɗe certuɗe eɗen mbaɗa ɗum par ce que nden eɗen jangguinanno ni ga e WhatsApp uji he ha en keeɓi hen yimɓe ganduɗa kadi ko jottodiraɓe no fewi guila to banggue leydi Mali leyɗele goɗɗe ɓe yimɓe jokkodiri taw ko fulɓe hande woni ga maaro ko joni tan eɗen goni occupé no fewi eɗen jinni no fewi yimɓe uskini to banggue ha joni jangguidiro kono nden eɗen joni kam vraiment kam ɗum groupe aji kir eɗen jangguini hen no fewi to banggue pular o hande ga wonɓe jangguiɗen batti ga jangguinde tawi jomumen meeɗa janggude français meeɗa ga janggude famide ko wiyete école étrangère ko e gueɗe mbaɗe noon donc vraiment kam ko hunde ganduɗa yimɓe ina battina hakkillaji saabu so tawi woni ɓe mbatana hakkillaji eɗen mbawi wiide o wayata noon ni yen to banggue Oumar Elhadji Thiam yewtere men seɓɓitima laaɓe walla mbiyen ni gasi sen jolama mbiyen wasiyuma faade renno ngo wasiyuma e dendagal ɓe ganduɗa ko haaloɓe ɗemgal ngal leñol ngol kal holko basiytoɗaɓe kañum ko adi foof eɗen wasiyaji meɗen no kewɗen wiide ni tan lawol ngol ina juuri e te kadi joɓar ndi ko seeɗa hande o woni hande haare men arwanire ko wadde hirjino wadde sensibilisé yimɓeɓe nde duttoto jangga ɗemɗe mumen a faami nirniji ɗe en mbawa ɓamtade gaga en janggani ɗemɗe meɗen mi rokka yeeru ala ya des gens woni yimɓe mbiya pular walla ɗemɗe meɗen ɗemɗe africankoje gona des langues scientifiques gona ɗemɗe faamide gande gueɗe banno alors ko français wonɗo yetti nde français nde jamnuji nden français wonani wano pular ɗo yetti hande ɗo français wayani noon saabu hay nden français ndeɓe aɗa andi ndeɓe jomumen jiiɗi hankkadi so tawi ina ñaawe e ɗumen nde kanko lamɗo gadano o wiiɓe yonti no neɗɗo so tawi ina ñaawe o ñaawe e ɗemgal ngal o heewi nande ngal o famata ngal français kala ko wonno e latin ɗum ɗo ene fira jomumen ene ñaawire ɗum yi ha ɓooyi seeɗa hay to banggue so tawi ɓe juula kamɓe ɓe juula ɗemgal français nden wona ngal juulirtano kono nde watta hende ko haare waɗi ɓe mbi aha ko français ko langue vernaculaire ko ɗemɗe gayi tenki hen holko saabi ko foti ni diina ni eɓe jaa eɓe juuli ɗum no ngal ɗon ɗemgal kono hande o ɗum ɗo foof diwama arabe to wona ni wano saabu nden jamnuji jawtude ndeɓe jinno ngal ƴellito ngal ɓamto ɓe mbiyatno ko kala pulɗo deftere wawde wonde foof watte arabe no teddendi fotirni foof kono noon kadi jarmum to banggue kange fotirta jomum rakke a famide kange ɗum duñi sosoɓe hewɓe puuli defte e arabe binda e arabe wona ɗum ne jeeya hen wadde enen e paamen ɗemgal men hande defte bindama musidɗo meɗen eɗen jettamo eɗen mbiyamo yo wuuro fodde duuɓi temedere pawɗe wona Mouhamadou Falil Sy pullo gaynako pullo murtannajo gonɗo toon hande o toon to Amérique kono kay wonko golli ko heewi to banggue pular o windi bindanɗe hisankoje mathématique o windi kadi diñorɗo e gueɗe banno noon kadi diñorɗo waɗi a faami ko tome 1 tome 2 et tome 3 foof ma aroy par ce que hay ko wayani ko ene jewtimo ko to banggal ko yowti e ɗen defte ko nandi hen ko yidde wiide tan eɗen mbawi janggude ɗemgal ngal tawi en kaɗan tan e a baba cadaɗa tawi haɗa kan e celluka ala yimɓe dutto to banggue fannuyankagal woni hollum janggen rendiwal woni sociologie janggen lesdiwal la géologie janggen a famide gurɗiwal woni biologie janggen fannuji kewɗi tawi hande o pular a janggat kadi jangguira woni janggude ko jangga ɗum mbawa sellinde haala ka jangguira mais taw kadi koye fannuji kesi
wona ko kalno joni ko joomi natina famide fannuji ɗi ɗum noon eɗen ero bandiraɓe vraiment kam nde tinnoro ete jokka golle jokka jangde saabu hanki nde wiyatno nde hanki nde wiyatno min de mi dañata ɓiyam e janggude frayse saabu hulnede hane gueɗe mawɓe hen sa eɓe jogui dalil gueɗe yimɓe a famide perdani culture men ɗum saabi grand roi wi l'école où je pousse nos enfants tillera en eux ce qu'aujourd'hui nous aimons et conservons avec le soin ayi donc ino wiide tan ko l'école o ene wawi ene gasa ɗum derguira pinal meɗen kono hande ɗum ɗo diwama donc noon janggen pular kadi janggen ɗemde keddiɗi ɗi foof voilà ko noon Oumar Elhadji Thiam Allah jarama a jarama min beltanimama no fewi dendagal yeeɓiyankoɓe a yango Pindal TV mo sengo Mauritanie kala beltanimama caggal nde mbawɗa accude e haaju ma kañum e hammuma gam waddude men hono ndeɗo yewtere Fatam Lamere eɗen jakori bandiraɓe ma keɓen ko ganduɗa no nafta ɗumen no hannirta ni ko noon kadi jarnotoɗen dendagal ɓe ganduɗa kañum goni équipe technique tawi kono Pinal TV kamɓe kala en beltanimamaɓe guila to caméraman ha yetti son ha yetti image kamɓe kala en beltanimamaɓe nde taw noon fulɓe kewi wiide ni so tawi woni gamiri tiggo juuti Allah ne weela kono kadi nene baba ene nanggue juuɗe ɗum noon dokkodiren aadi yontere fande so weeli guena tireni jaam